mami fewjo ya demi Madina tawademi munyana mafaye demi ono kudaka nguleki modum dom kaji modum majolde modum hada tamidaka sechuka ku hebama mango danyama oto hem ko adama yeta ɓe maɓɓe kamɓe beltima no feewi so ɓe donkani ira yoɓe mbawa arde ɓe mbaɗa ni faɗat tan sa'iji goɗɗi en tawa ɗi faaɗi kono noon yo andu ɓerɗe amen ɗiye ma meɗen beltanima buyi sabu ko mbaɗata ɗo ko yiiɗe ha hira yoɓe jiyama ɓe jiyamaɗo daka ɗo ko heewi ko kadi Madina alaji kadi ziyara mbaɗoɗon a yahat kambo emo weltori ɗum yo Allah yoɓe moƴƴere eɓe du'anima moƴƴere yo Allah addu fatu mawɗo fatu mawɗo o yo Allah addu o yo Allah udit yo Allah reen sennaɗo Allah reena kadi duɗal ngal dennagal almuɓe janguɓe ɗon Allah waɗa maɓɓe barke kala janguɗo e juuɗe ma fof yo Allah waɗɗine barke Allah rokka ɓe hen gandal nafogal Allah ko gollata tijaniya ko yo Allah wallu hen jaa seydino juuɗi sallallahu alayhi wa sallam ceerno weltima no feewi noon
mami fewjo yademi Madina tawademi munyana mafayedemi ono kudaka guleki modum dom kaji modum majolde modum hadatami daka secuka ku hebama mango danyama oto hen ko adama yeta